jarama on feewi a yi duuɗal gaynako ngal Madina Gounass leggal Sifaw ko addama wiide ngal ɗo duɗal gaynako ngal ɗo ɗum ko miijanoma ni kono kadi ɓeydi wallude en ɗum ko Djiby Ba Bakkili saabu kanko addi inde nde o wi yomin mbingal nde min cosata groupe to min kaldata ha min pewjana ngal jibintede o sosi groupe o inni ɗum o wi ɗum groupe duɗal gaynako o wi ɗum groupe gaynako elle wonno groupe gaynako ɗon min pewjanno min tan e makko e mamma ko min tattan groupe o fof yimɓe tata goni hen en goni fewjoɓe holno duɗal gaynako fuɗɗorte holno wurtete min jaydi hen ha hunde nde fuɗɗa min jewtidi hen o wi yomin mbi ngal duɗal gaynako gartanmiɓe hen noon ga o ko gandal ɗum ɗo ko ɗum ɗo min mbaɗi hen facciro min jañni ɗum woni duɗal gaynako o eyyi ewani to jiimi wiya Pulaar rokkama galle walla rokkama leydi yo ma hen kono e ngal ɗo duɗal ngal mbiɗa ɗo duɗal gaynako ko rokka nokku yo ma hen ɗum holno ardi Abou Mamadou Ba kadi holon waɗi ɗum poɗɗo andede jaare eyyi ɗum ko miijo men no kalɗuɗen nanni enen jogui ken luɓanoɓe galle eɗen goni hen miijiɗen noon yen daaro ha keeɓen galle tawa galle o ko galle Pulaar min ko ɗum mbinomi ko goomu jangde enen en Abou Ndiaye en kasen yoɓe daaro galle Pulaar heeɓe yo taw ni taw wona leggal Sifaw ko yen dañ tan galle o maahe waɗe duuɗe waɗe to wawno rewde foof yeehi ha haala ka haalna ceerno Abbaye haalno ceerno mbiye ɗum ha mabɓe garoy hen mabɓe dokkoye dokkal ngal noon hemɓe goni soit en keɓani taw minen amin kadi jine hebde min golla o duɗal ngal min ɓeeɗo dokkani min taw min e nder jewte he noon mini men biyeteɗo Alassane Saydou Coumboy min jewtide hen o wi mbiɗa jogui boowal garon mi taƴan on hen mi fecca galle o mi rokka on hen mbaɗon hen duɗal mon komi dokkuɗo on noon jeeyi hantidine wona luɓal wona haydara min rokki on nawon ko jiɗɗon foof mbaɗon hen tawde on cuwa dañde galle mawɗo mo jiɗɗon on taw ha wona galle Pulago maahe école aji waɗe ha heewa ɗum ko wuro ngo foof rendata ɗum joni ngal ɗo duɗal tawde kon janggoɓe oɗon jiɗi kadi maade mi rokka on galle woni Alassane Saydou Coumboy ko minum Amadou Saydou woni mo gardanomi boto goomu jangde o kanko waɗi ɗum woni noon ngaluji ɗi kadi en kaali Djiby Ba en e Aliou Baccel Bari en Hammadou Gueladio en Ousmane Abdoulaye Kawel en Alaji Abou Ndiaye en Mansour Déme en ɓe fof mbaɗi hen ngaluji mumen e maade ngal sakkiri gollal mantinigal bani men debbo mataw kono Boubou Yero Malal wiyata rebbe nge gayi daɗani walla ko jarlungu dimaji daɗani bani men debbo Salmata Diallo ari ɗo rokki duɗal gaynako 60 ujunere ɗum woni ɗeɗo leɗɗe cooda dalisa hen raka hen ha gasi ɓe mbawi artude ga kanko jokkiti ngal o haɗani ɗon ɗe ko yi film a gasi ko o wi so tawi mi wonko min keddori ko gollaka mbi mbiya ha min keddori nokku tarode mbaɗe waɗeɗa bureau to bagage o wonat e suudu wondu taw bagage no mofte hen waɗe bureau waɗe ɗum ɗo o wi eyi ɗum basela ɗo yesso seeɗa ma ƴeewa huccande ɗum inchallah so tawi amin keddori wadde tarode caggal ngal kadi raake pentire min mbaɗa hen table uji winde ha feewa ɗum kadi kanko Salmata Diallo bani men debbo o wimo wat hen ballal inchallah ñaga hen dow wa ganduɗen ko jangde yarlitare beela ngal ɗo duɗal ko yarlitare gurnirɗa ngal walla holno duɗal ngal wurdi ala ɗum ko kono mbiɗen ni ko Djiby Ba guilani min kaali nde saabu nden jangguinannomi ko Fouta ndeɓe kalde am nde ni tawi Fouta gonmi toon jangguinami mbimi o saaha komi jangguinowo so mbiɗa e duɗal mi haaldata e duɗal gongal mbi joni noon mbima joni kanko mami hotoya somi iwi ga mi hooti ndungu mi jangguinani son mbaɗi programme hakkude am ɗon e yaade mi arɗa mi jogano on duɗal ngal min kaldi noon ndungu ari o neldi ujunnaje nogas o yomi pewni cayɗe woni min coodi leɗɗe min coodi kartaji less o daali sa fewna ha fewi kin cayɗe ko fewna ko fewnugol moƴƴude kartaji ko fewnaki uddorto ko woni mbaɗi hen ko uddorgal amin coka ko caali noon min goni ɗon min kalde makko o haali lewru no foti o yoɓata o lewru fof mami yoɓe tilma e ko heddi ko mbaɗa hen yeriltare ma mbimi basala kono tuggude nden faade ñalawma ñalluɗo o kanko yoɓanta ngal joni ngal dañi duuɓi tati kanko goto yoɓanta ngal nden noon o ƴetti ko 60 ɓippullo o wi 30 debbo 30 gorko
ɗum kanko min yoɓanta min bindi capantati debbo capantati goto ngal fuɗɗori ɗum ko kanko yoɓata yeehoy noon no ɗo joni sukaɓe rewɓe ɓe jaaha gona hedde 49 hankkadi wona ñaaguiɗo foof tan mi ɓitta ɗum mi watta ɗum kono so woni hen ne yoɓata tawde koye duɗo subaka yo kam yoɓata heddi noon ceemadari ɗi kadi ñaagoyi yomi jangguinɓe mbimi kamɓe ne foti mbawi yoɓande koye mabɓe mbi ɓe mbawi wadde hoore temedere lewru foof ew ɗum kadi no gandirɗa duɗe men ndi wonani haalante dañƴo yoɓama daƴani ne hatta ɗum janggatta ɗum eyyi sukaɓe worɓe kadi ne godini jamma ɓen kadi woni Alassane Souhaïbou ɓeɗo ɓen kadi min mbatta ko lewru temeɗɗi ɗiɗi so lewru maayi tan woni fo adde temeɗɗi ɗiɗi ɓen kam sukaɓe worɓe ɓe kam ne joogo amma sukaɓe rewɓe hayso jiiɗi yoɓde ngala doole ɗum waɗi en ñaguinomo Wale Ndiaye yo jogonoɓe duɗal ngal e ballal Abou Ndiaye mbi noon ma joog ma ara tan ɗum kam ko Allah andi beele Abou Mamadou Ba Jabal Pulaar goto naneteɗo won golle ɗe joguiɗa nawlodirɗe e jangde Pulaar nde walla ala min kay ko janguingol ngol tan so wona so ndungu ari so min guddi golle guese walla golle galle kono meccal gongal to ganduɗa mbiɗe liggoyo tan ko fate ɗaɓɓirde ngalu mi ala so wona Pulaar kay andu dina ma o kadi ko hikka ɓe naati ɗum rawani kam ɓe jangganno tan ko lagdari e hikka noon aɓe jangga hen andu dina ma e arbayna hadis o kadi ene won huuti hadisaji kadi ɗeɓe kuñi ko noonne kadi a yi eɓe jangga tarik Alhaji Mao Saydou eɓe jangga ɗum hen eɓe jangga hen kadi tarik Foutotoro woni tarik fulɓe o ɗum ko yidde ruttudeɓe hanki mabɓe andinde holkamɓe on noon ko sukaɓe a yi kadi a tawi ɗo kadi windande coñce faate kelmidi saabu kelmidi ndi woni ko ɓuuri hulede hande ko jogui pinal leñol e kelmedi ɗemgal ko rewɓe ɓuuri wawde rende ɗum saabu bo kamɓe jangguide sukaɓe ɗiɗi kamɓe ɓuuri wawde haaldude e sukaɓe joni noon so tawi kelmidi no ɓoccitoɓe saabu ɗo e Madina Gounass ko ɗemgal gotal haalete ɗo kono aɗa yiya aɓe jogui kelmidi kewɗi ɗiɓe jiggoto koma joni noon kamɓe nehoɓe sukaɓeɓe ina himmi kamɓe ɓe jangguine kelmedi ndi ɓe gandini ɗum ɗo no wiyete ɗum ɗo ko ni wiyete ɗum ɗo ko ni wiyete ko ɗum ɓurata wallude en oto yimɓeɓe jaw ceernam kanante leñol mi yewtidino e makko ɗen caɗele o wi homo winda deftere ne wiye ñaltir ko yino sami fof tan hocca watta e deftere enenne ko teskotoɗen kelmedi he ko eɗen jogui ɗin kurhuli no fewi saabu leñol so ɗemgal no ina hoola walla na maaya wona na maaya fina subaka goto mayirta kono lekki ni lekki so ndungu silti joni a yiyat no samira birum lefol nde yahata ɗo ha hedde lebbi seeɗa lebbi ɗiɗi tati tawa ki oli a yiyata toon hay birum lefol goto ɗemgal ne sono ola ko noon kelmedi ndi wonirta e samde sama te helmere samde fof ko wonde dartoto ɗon yara noon so ɓooyi kono usta wattatake fof so renaki so gasani ngalat eyyi ɗum ko woni kelmedi kalano ɗen joni ndi joni so tawi a wi dikko a wi dikko ayi rewɓe kamɓe mbiyata noon dikkam walla dikkiram joni noon e dikkiram ko gorko dikko kadi ko gorko noddata joni noon sa yeehi noon to wayno fulɓe men Mali ene woodi yettateɓe toon dikko yirlaɓe suudu yirlaɓe ne woodi yettateɓe dikko ittani noon kadi ne woodi safalɓe yettateɓe dikko kono noon dikko o ga sa nawtirimo to rewɓe ko ɓiɗɗo afa wona dikkiram ko gorko so wiyama diko ko debbo diko saabu aɗa wawi ni hay joni sa yi ko wayno woni fulɓe aɗa tawa ɓiɗɗo debbo tan mbiyano wiye rew mbiyetemi ko diko ne heewe masinankoɓe ni diko firti ko debbo dikkiri ko gorko walla dikko joni noon so tawi a wi ko kalɗen dow ko sa wi dimaro firti ko debbo mo jibinta sa wi rimare ko nagge saabu sa windi inde nagge nge sakkitto nge wiyete ko nagge rimare nge ɗum ko ma jangguinaɓe ɗum tawde koɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe mawnaki e jawdi rimare ko nagge rimaru ndimaru ko mbaalu walla puccu sa wi ndimaru a haaɗi ɗo nawi cukalel tokosel ko woni ndimaru o anda kono ndimaru ko mbaalu ndimaru walla puccu ndimaru rimare ko nagge ndimara ene wawi wonde mbewa ndimara walla mbabba ndimara joni noon rimarɓe ko keewal yimɓe rimɗuɓe ɓe jibinta joni tawi ko jawdi to wonnata ko dimari wona beyi dimari walla baali dimari walla nayyi
dimari ɗum ko artirde kelmedi ko yimɓe ɓe jawata ɗon ko yawanaki a wonata andindeɓe tan ko sukaɓe ɗum ɗo ko ɗum ɗum ɗo ko ɗum ay aɗa wawi jangguindeɓe hen ɗin ɗi naggue nayyi ɗi indu koɗo indu koddiɗo a jangguinaɓe ɗum hol ɗum ɗo ko ɗum ɗum ɗo ko ɗum ko duɗal gaynako wiya alay saago min jangguina coñce min jangguina pinal hayso min jangguina andu diina ma en lagdari en eko nandi hen alay saago ɗemgal ngal kadi ne jogui hen walade mo timmo mbiɗen mbaɗa noon ɗo yimre wiyeten teskuye ko gandal mandum a mantor mbaadi a faytata a teskoto inde a yejjitta alkulpulaar e limtum mbaade sif mum tesku ɗum a ko allah mo hon mun ala ba ko ballal allah bawɗema ronkani ba ko ɓamtare heɓata ko sendentani ca ko cagatagal sellal dole pamda da ko darde dadar tawe ngawani da ko ɗemgal woni ɗon leñol ngal wotta so ngal wodani e ko endu yumma ko yurmede fa ko feere fandare fagguɗo ɓamtade ga ko gandal guesob silani demɗoɓe nimsani ha ko haari ayade basal moƴƴani iko magal inni kala majjani ja ko jamde jami rajgele tawɗom lesɗani ka hokkawre woni doore ceerago naftani la ko lelne laabi so dari ɓamtare ko leelani ma ko mahawɗe no gota ko taƴam ɓoggi macco ngawa pofenen no nimago na ko nanggodiren ha tir tawen ceertani ña ko ñantugal men ñambu ganni sofani nga ko ngari e mbaadi e mbasani o ko lomto guene aade ngal jasani pa ko parnoɗo ɗen ko gonnen sen puyani ra ko wiiraddi addi gande ko majjani sa ko salipine gande ngal men saynede ta ko tariddade ɓe tanira golluɓe famɗani ummu daro lomto ɓe tanira golluɓe sofani wa ko janggo windu pular sa ɗayani ya ko yowitare addi yaware moƴƴani ya ko ƴellitare pine ɗemgal men noddi mba ko binda nda ko ndara nga ko ganda ja ko jangga ha mbawa ko joom bewol koye alkulini koye limtogal jeeya limto pular ko capantati ɗiɗi goɗɗe koko luuɓa naftora wona hen jeeya pular ko ɗemgal ɗemɗini koko janggate e jangge haale naftore imrabu mamoudou ba jogol pular e sawtol faari amadou diallegal sifawdudal gayna e sawtol mayre oumar diallegal sifawdudal gayna koye ballal jibba on jaara konngol ma battiningol faade e janngoɓe e jangguinanteɓe kono kadi leñol ngol e sifa kurtudini eyi ɗon kam erago ngo tan kono mbinoɗen nani ni ko ma jomum en battodir hakkillaji ha tengti jinnaɓe sukaɓe jangguinanteɓe ko faati sukaɓe koko kalfa heure-uji jangde tawde jomum jogui tan ko dumunna mo ganduɗa ɗo ha ɗo koko jangguete ina moƴƴi kala joguiɗo hen cukalel janggoɓe wallodir en kaaliɗo joni taw jomum en ene jangga tarik ene jangga tarik ene jangga andu diina ma ene jangga lagdari ene jangga hen jimi ɗum ɗo gueɗel hen foof ina sohla kayeji ina sohla kuuɗe bindirɗe kala saaha ɗum noon ko darde jinnaɓeɓe kadi ballata hen sukaɓeɓe tinno hen mbasa kadi nelde ɗumen cukalel sagade nde jangde yonti kono kadi hirjindemo so hooti toon nde o reftoto saabu ga ko hollede joni ɓe kollama ɗum ɗo ko ɗum ɗum ɗo ko ɗum ɗo kono nde o janggata ɗum hawo rende ala sago wona deftotoɗo galle sa reftota ko galle sa renaki hewat ko jaaɗa famɗa ko pamɗa saabu jangde ko dukka sa deƴƴi tan jejjita ɗum noon neɗɗo wawata wowat a rippat hen tan ha hakkille o wowa ɗum dola ɗum ko wiyete huñade ko walla welde hakkille ko ɓurɗo wawde reftade ko ɓurata wawde famde neɗɗo wawata wowade windande nde tan so wowide hankkadine wona so haali tan o naati hakkille he wona batten hen hakkille ɗum ko onon janggoɓe e toppitade windande ne ndeɗa arata tawa wawi ndeɗa kono no wino winda reftata ko jangguno naftorta ko wona mo teskota ko fammata ko majjiri mum ittota ko ɗum battan hen hakkille ɗon kam on jangguinama ɗum e yimre winda reftota ko jangguno naftorta ko ara hande woppade janggo bonnat janggo ɗum ɗum ko wasiyaji moon onon amma leñol ngol foof e kuuɓal ɗum wona Madina Gounass tan wona Sénégal tan wona Mauritanie tan to wawi wonde aduna he foof en mbawa ko kalaten ɗo ko hanke mbawaten windoɓe nana bindi defte ne joƴƴini kono ɗum fof kadi e wadde fayida ballirten ɓe ɗum wawa yaade ko mbaɗen duɗi jangguinen rewɓe men jangguinen sukaɓe men worɓe gande ɗe gegge gattire e ɗemgal he gande mawɗe cohlanoɗe ɗe yoɗe gegge tan ɗe mbatte ɗemgal he jangge no ceerno Dialaldine ittiri sariyaji arab watti ɗum e pular jangga famani ndeke so doctoragal ittirama noon wattama e pular tan faame so cellal ittirama wattama ko wonno e français watte e pular en jii hen noon deftere affaire muyningol en jii hen deftere affaire cowogol debbo ɗum ɗo foof so tawi watti heblede joni ɓeɗo sukaɓe rewɓe keblama hen joom mbayne so yeehi to so ƴettama to doctorat gal taw omo wawi ɗuminde walla so heeɓi kayitaji makko
joni debbo wonanimo hen tan ko rokkama karnal ngal joni no fonno ina winda hen nduɗo lewru ko ɗum ɗo foti hutorade ɗum ɗo foti rentade nduɗo haaɗo ko ɗum ɗo foti ñamde ɗum ɗo foti rentorade caɗele makko fof nana mbaɗa e kaye he kono tawdo janggani français o anda hen hay goto sinno carnet ɗeɗo joni carnet ɗiɗo koye pulaar ɗe bindano kala cukalel tokosel to heeɓi karnal ngal liran ngal ha gas ko wiya yo rento ko mandino rentoto ko wiya yo wat ko mandino waɗirta ɗum jarani kono wanno ko ɗemɗe janani añi caɗele de Abou Mamadou Ba ko yimiyanke mo yiyani Abou Mamadou Ba e duɗal sikkata Abou wona janguinowo jimi mum ina lolli ha woɓen cikkata woni meccal jobbal ma taw ko yimiyankagal kono jobbal teskaki yimiyankagal ngal teski sawsa namni mo woni danu e makko janguinowo joni jimel daɓɓel tan mbaynorɗa ɗon eyyi mi sikkani jimi daɓɓe kam so wona ndeɗa ɓiɓɓe fulɓe africa joni ko nden batten ɓiɓɓe fulɓe africa kala debbo e gorko e africa suka e mawɗo e africa jangguin pular majjata o ƴeew pular ne jangge africa ha dentele denduɗe américa kala to jaaɗa e leyɗele africa sa haali pular jaabeɗa ha arabe saudi e makkata foof pular ne haale majjata kala jangguɗo pular nuskata no lewru e koode no majjata mo janggani nimsat sikki ala min mi yiiɗi pular mi ancata mi jangga mi faama mi majjata mi haalat pular mi loggata tawa jeeri e teeru mi jillata afrique e amérique mi deƴƴata ngal gurngal gongal e duniyata Gounass ballal Allah wi jarama Fitirla TV mbaɗo abonné mbaɗe partagé mbaɗe j'aime yo wuur ɓamto Fitirla